Hadha kalam. Wala naqulu, e ko fii honɗum wi'uɗen ko moodi makko ɓuri handude e moƴƴugol wondigal makko, jikku makko moƴƴo on, ko o ɓuri haanude hollugol mo ko moodi makko, wonaa hay yumma makko e ben makko, sabu na sonnaajo si o jombaama, ɓurde ka o jombaa ɗon, haqqe moodi makko on no ɓuri haqqe yumma makko e ben makko. Ɓay haqqe moodi makko no ɓuri haqqe yumma makko e ben makko, haray handugol heɓugol moƴƴugol jikku makko on ko moodi makko ɓuri handude. Jooni non, si tawii sonnaajo woni holloowo moodi muuɗum moƴƴugol jikku, jikku mum moƴƴo on, o heɓay nafoore nokkeeli ɗiɗi. Ko sikke alaa, biduuni shakkin. O heɓay moƴƴere telen ka moodi makko. Sabu no woodi sonnaaɓe buy, ko ɓe woniri ka dewgal maɓɓe, ko nder moƴƴugol jikku maɓɓe ngun. Mene o, ta accu to on, ko on no moƴƴi jikku. A heɓataa sonnaajo moƴƴuɗo jikku wa o, ta accu to o. Ta wonde tagudi ndin, darnde nden, ŋari kin tawa no manki, ha? Tawa luttuno e ɗum ɗon tun, gorko on innayno Abdelaziz. Ibrahim. Ibrahim. Ani sofete on to Abdelaziz. Abdelaziz, inna yo ɗannini, yo ɗannini saabi on, taw ɗannini ɗum on. Haray moƴƴugol jikku, mo woni moƴƴuɗo jikku, o tettay dinɗe ɗen, o ñaama gila ga. Allah subhanahu wa ta'ala, kanko, kala ko waɗirɗaa fii makko, wallahi, ɗum bonataa. Kala ko waɗirɗaa fii Allah, Allah no anndi ko sabu makko waɗirɗaa ɗum ɗo, haray a perdaali. Haray a perdaali few. Kono wonde o yoɓataama ɗum ga, o marante ɗum haa gaɗa to. Wonde o ɓucca seeɗa, o waɗane ga. No woodi e jikkuuji moƴƴi ɗi Allah subhanahu wa ta'ala ɓuccanta njoddi majji on, jom majji seeɗa, jonna ɓe ka aduna ga, ɓe heɓa yiɗeede, teddineede, hooleede, halfine responsabilitéji. Tawa ko wowli o konngol ngol, ko kaari en maaki ɗum ɗo, e ko nenan kaari en maaki. E a waɗa non en sikkitaaki. Tawta non ko Allah marani on tigi e moƴƴereeji sowindiraaɗi ɗin ñande darngal. Nden haray ko haana holleede jikku moƴƴo, ɓuri haanude holleede jikku moƴƴo, ko ɓe ɓurɗaa wondude ɓen. Moodi ma, ɓiɓɓe ma ɓen, seeniraaɓe ma ɓen, kawtal ma ɓattiingal ngal, kawtal ma ɓurngal ɓattaade ma ngal, e siɓɓe ma ka enɗan, ɓe wuuruɗaa ɓen, siɓɓe moodi ma, wano pecciraaɓe, wano pecciraaɓe on tigi, e wa'itayɓe ɗum, ɓe tawata Allah ko hoddiri e koddori e makko, e ɓural makko, e moƴƴere makko, e anndugol mo, wonde onon ɗo, ko onon ɗo wuurdata e milieu gooto, nokkuure wootere. Yo anndi subhanahu wa ta'ala on, kanko Allah, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, piiji ɗin, kono o faalira o, o waɗirta. O lanndataake kanko. Naam, baaba. Ko honto wonɗaa? Lan takko ɗo juste. Ɓati ɗanningal oto, ɗanninirangal ɗuma o, sokkirangal ɗuma o. Saabi on, hara alarme mum. Ok, minute. On yaafoto. Haray ka moƴƴugol jikku, ɗum ɗo gaynani en ɓay jooni. En ko fanɗi wo en addi ɗo hadisaaji 10, ɗi Nelaaɗo maaki, o rerɗini en yo en moƴƴin jikku. Si tawi jooni hara ko fii ɗaɓɓere aduna. Goɗɗo ari yeetike en ɗo wonde ko en ñulaaɓe. O inni si en soodoy o marchandise ɗa, en heɓay tonooji e duuɓu laabi tati. Hooreeɓe njulaaɓe ɓen kadi, goɗɗo ari wowlani en, goɗɗo ari wowli laabi tati, laabi nayi. Wallahi, en alaa e sikkitaade hannde kadi en immoto kisa en soodo, si en mari ko soodire. E sonnaajo o mara siina. Goɗɗo yeetike mo, si a waɗii kun ɗoo ni, a heɓataa siina aduna. O tefataa anndugol o ko goonga wowlata, maa naa goonga wowlata. O wakkiloto kisan. Si tawii ko marɗo siina, o innaama ɗum ɗo, si a waɗii ɗum ɗo, a gerdini, a gerdini. A ko wiiɗaa moodi ma wo, ko ɗum, hara a hetti moodi ma. Ɗon kadi nganndi on tigi wakkiloto ka. En miɗo anndi miɗo nodde ɗo mi lande. Mi nodde ɗo mi lande, ɓe inna, awa, docteur, ɓe addano goɗɗum ko iwete ko maali ɓe ittata ɗum. Awa wo ɗum ɗon si a hutori ɗum, ko wiiɗaa moodi ma wo, o jaɓay. Wonde mi jalay tawa, ko wiiɗaa moodi ma wo, o jaɓay. Taw si ɗum no woodi. Neɗɗo, hay Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i en kon fof ko en waɗaali. Enen kadi ko torɗen Allah kon fof ko o waɗaali. Miɗon chak. Ko Allah yamiri en kon fof ko en waɗaali. Ko torɗen Allah kon fof ko Allah jaɓaali. Ko hombo waɗante goɗɗum tawa an kala ko wowlanɗaa moodi ma o jaɓay? Sonnaajo no weli ɗaynude. La ilaha illallah. Kono ɗum no hittina fii mum, ɗum no wakkila, ɗum no rewna sonnaaɓe ɓen ka ɓe rewi woɓɓe ka hentiiɗe, woɓɓe hay ka ñonkuɗe ɓe wakkili. Idan si Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani en goɗɗum wonde ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗay haa naata ka aljanna. Ɗum waɗay haa Allah yiɗe, waɗay haa Nelaaɗo yiɗe, waɗay haa peesirɗe ma ɗen ɗe fooloya. En fota e tekkitaade ɗum. Hay ɗum Nelaaɗo o maako, o filli, o filliti, o filli, o filliti e majalisuuji buy, e maakuuji makko buy. Ndan ko heddi, en anndi ko honto lekki ki woni, hiɗen anndi ko honto nawnaare nden woni. Heddi ko ƴettugol lekki kin waɗa ka nawnaare nden woni ɗon fii yo ndikku. En fof no wonirɗen ɗoo ni, mo bee no anndi ko honto jikku mum on boniri. Mo bee no anndi ɗum. No gasa hara yimɓe ɓen anndanaama an. No gasa hara yimɓe ɓen anndanaama an ko jikku ma bonɗo on, no woodi jikkuji bonɗi goo ko suuɗiiɗi ɗi welaa anndude. Hara woɓɓe goo no anndi, woɓɓe goo anndaa, kono an hiɗa anndi. Neɗɗo hino anndi fii hoore mum. Idan, ko ɗum ɗon wonno woni ñaw on. Hiɗa anndi non ko honɗum moƴƴintinta ɗum. No gasa an nawnaare ma nden ko ɗuuɗugol haala. En janngii ɗoo wonde ɗuuɗuɓe haala ɓen tawa wowlay ko wowli o. Sago muɗum kala ko nani, ko yaltiti, ko kañum wi'etee ko jaajankaari min atti mi yewtude ɗum. Sago mum kala haala saakitetee ka, ko kañum wonata daƴƴere nden. Sago mum kala haala, kala ko wowla, kañum kadi heɓay konngol ngol wowli nder ton. Ɗum ko ella non, ɗum ko nawnaare non. Nelaaɗo maaki, "رحم الله امرأ تكلم فغنم أو سكت فسلم." Yo Allah yurme, yo Allah yurmin neɗɗo tawoowo si wowli, o heɓay bénéfice, o heɓay tono haala makko kan, o heɓay nafoore haala ka o wowli kan, ma o tawa si o wowli fewndo ɗo, nafoore heɓataako, o heɓataa moƴƴere, o heɓataa baraaji e muɗum, o fanka, o hisa. Sabu na mo fanki, o windantaake bakkaatu ko o fanki kon goy. Hay gooto ka alta inna mo, ya jooɗi ɗo, ya fanki. Ko ɗum fankanɗa? Ko heewi kon ko wi ko, ko honɗum wowlanɗa huunde kaari? Mi nani a wowli huunde kaari. Ko honɗum defu ma wowlugol ɗum? Kono ko honɗum fankinma? Nelaaɗo du'ani oɗo, sen faala du'a Nelaaɗo. En wa'ay noon, en ndaaray tawa ko wowleten kon, ko tono heɓeten e mum wowlen. Si tawi tono alaa, fanken hara en heɓaali tana. Idan, ɗo e toɗen lekki kin hewta ka nawnaare nden woni ɗon. No heewi hannde ɓay ko sonnaaɓe ɓuri ɗuuɗude ɗo, ko telen ka sonnaaɓe wonɗen e yaarude. Sonnaaɓe ɓen, mo bee sago muuɗum moƴƴereeji mum ɗin, maa moƴƴereeji ɗin iwrooji telen moodi mum, ko ka mon tun arata, hewtoytaa ka siinaa muuɗum few. Hewtoytaa kadi ka pecciraaɓe muuɗum, ka ƴeekiraaɓe muuɗum, ka si kañum tun, ko yo ar fow yo dembu nokku ngootu. Haray ɗum ɗon ko ella. Nelaaɗo men maaka ni en yewtuno ɗum nde ñande, Nelaaɗo maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Hay gooto e meɗen gomɗintaa gomɗinal timmungal, ɗaɓɓaangal ngal, haa o yiɗana musiɗɗo makko on, julɗo on, ko o yiɗani hoore makko. Allah ɓen ɗo mi heɓa kaɓe wona. Yiɗangol musiɗɗo muɗum ko yiɗani hoore muɗum e moƴƴereeji, añana mo boneeji ɗi añani hoore muɗum. Siɗɗo ma no jeyaa e julɗo, siɗɗo maɗa siinaama. No jeyaa e siɗɗo maɗa ɓiɓɓe siinaama. No jeyaa e maɓɓe peccan ma. Haray ko yen wattan fondo muraadu moƴƴuru. Annden o aljanna welaa heɓude. Ko bee on tigi o etoo, o wawta wonkii makko kin. O waawa doolugol wonkii makko kin, o waɗinaki ko ki faalaaka. Ka moƴƴereeji wonki wonde haray faalaaka few. O etoo, o jogoo ki, o ɗaɓɓa frein, o freina ki ka waɗugol piiji bonɗi. Sabu na wonkii kin, a nafsu jamuh. Wonkii ko pooɗotoo ɗum, ko murtoo ɗum, ko bambitay ɗum fii waɗugol boneeji ɗin. Haray moƴƴingol jikkuuji men ɗin, e woɓɓe no sifii ɓe inni, woni ko woni moƴƴugol jikku, woni ko kafful ada wa badlun nada. Kafful ada wa badlun nada. Woni moƴƴugol jikku ko tawa lorraaji maa ɗin, tanaaji maa ɗin. O anndi neɗɗo no wondi e tanaaji bus. Si ɗi jogaaka, lorray. Neɗɗo no heewi lorra, no heewi nafa. Ko lorraaji makko ɗin, tanaaji makko ɗin fof o jogoo ɗi. Kala ko tawata iway e makko lorra goɗɗo goo, o jogoo ɗum ɗon, o etoo ɗum ɗon, o huɓindoo. Tawa o lorrataa goɗɗo. Naa ɗenngal ngal o lorrirta, wonaa junngo ngon o lorrirta, wonaa feere makko o lorrirta, wonaa hay huunde ko o waawi lorrirde goɗɗo, kono o lorrataa. Wa badlun nada, e ko o mari kon kadi o okka, en yewtii naane. Mo bee no woodi ko mari, ko waawi waɗde. Woɓɓe ko jawdi, okka ɗum ɗon. Woɓɓe ko ganndal, okka ɗum ɗon. Woɓɓe ko duncu, gollirgol ɓanndu mum ndun, waɗa ɗum ɗon. Woɓɓe ko pehe ɗen, wallira yimɓe pehe ɗen. Kala ko yimɓe ɓen hatonjini e muɗum, tawi hiɗa waawi, tabdulu hada nada. Sa waɗi ɗum ɗo, haray a woni moƴƴuɗo jikku. Anndi moƴƴugol jikku ngol, ɗum no wirda non ko ɗum ɗon Allah waɗi. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum ɗon no jeyaa e ko ɓurta naadugol yimɓe aljanna. E wii non, ɓay o lanndaama ɗum non, ko o wii, "Attaqwa wa husnul khuluqi." Ko ɗum waɗi sonnaajo goo faatinoke Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ari hiwri faatunde nden, o lanndi ɓe yummiraaɓe ɗo, tawi ko sonnaaɓe, o acca hakke non. Ɓe maaki ɓe yummiraaɓe ɗo ko honɗum annduɗon e fii maɓɓe? Ɓe inni, "He, kanat sawwamatan qawwama." O, ɓe yummiraaɓe ɗo, ɓe ko heewunooɓe hoorugol, heewunooɓe juulugol. Ɓe juulayno moƴƴi, Ɓe naafay jemma. Ɓe hooray moƴƴi. Ɓe hooray korka naafiilo. Tenen alkamisa, ayyaamul biid. Ko ɗum men anndiri ɓe. Ɓe rewaynooɓe Allah moƴƴuɓe. Jiyaaɗo Allah moƴƴo, korɗo Allah moƴƴuɗo. O maaki noon, "Kayfa hiya wa jiranuha?" Jooni noon, ko honno wonnoo hakkunde maɓɓe, kamɓe ɓe sonnaaɓe ɗo, e kawte maɓɓe ɗen ɗo, ka wondigal? Ɓe maaki, "Kanat tu'dhi jiranaha", kono noon himo tampinnoo kawtal ngal. Tu'dhi, himo tampinnoo, himo lorraynoo kawtal ngal. Ɗo ko mubham. Ko honɗum o lorriraynoo kawtal ngal? Ɗon wowlaaka. No gasa ko ɗenngal ngal, no gasa ko jawkoy koy, no gasa ko ɓikkoy koy, no gasa ko hito ngon, no gasa, no gasa. En anndaa, kono ɗum himo tampinnoo kawtal ngal. Ɗan maaki, "Hiya finnar, hiya finnar, hiya finnar." Himo ka nder yiite, himo ka nder yiite. O wi'aali hay o naatoya ka yiite, ko o wi'i himo ka nder yiite. Ko imma bi itibar al ma'al li annahu mutahaqqiq, aw bi annaha tu'adhab fi qabriha. Imma himo letteede fewndo ɗon ka qabru makko, ma hay so alaa ka letteede fewndo ɗon, kono ɓay battane makko ɗen so immitoyke ko naatugol yiite, waɗa wa si tawi o naati ka nder yiite. Ɗum haray ko en wattan fondo muraadu moƴƴuru, etoɗen moƴƴinen jikkuuji men ɗin tentinii ka huuwondire meɗen. Etoɗen wonen goongooɓe. Tawa ko wowluɗen kon ko vérifié, ko neeɓoyo, ko neeɓi tawa ko kañum. Hara en wonaali añanɓe few. Sabu fii yimɓe ɓen heɓi, anndu wonaa arsike maa on Alla falji ƴetti jonni ɓe. Ko maɓɓe kon ɗum ɗon ko feere, ko maa kon an kadi ko feere. Etoɗen wonen nunɗuɓe, wonen moƴƴinooɓe, wonen saabiije sottirɗe moƴƴereeji ɗin, sokirɗe boneeji ɗin. Haray en wonii, inchallahu, moƴƴuɓe jikku. Ɗum ɗon fuɗɗora tawo ka nder ɓeynguure, hakkunde on tigi e moodi mum, no wiiruɗen non naane, hakkunde on tigi e siiniraaɓe mum ɓen, e ɓiɓɓe moodi makko ɓen, hara naa kanko jibini ɓe, e siɓɓe moodi makko ɓen, e siɓɓe makko e kawtal ɓurngal ɓattaade ngal, ɓe o tata himo jillondiri e muɗum, ɓe woni e huuwondirde ɓen ka yeeyugol, ka soodugol, ka ñawlagol, ka ñawlingol, ka janngudugol e nokkel ɗin fow, tawa ɓee ɗoo, ɓe fow ɓe sowta sowru wooturu, moodi jaajankaari ko neɗɗo moƴƴuɗo jikku. Ko ɗum ɗoo woni nafoore, si en moƴƴini jikkuuji men ɗin jooni, e hay si en jannginaali yimɓe ɓen, si ɓe yi'ii e comportement ji men ɗin jikku moƴƴo, wallahi ɓe jaɓay, ɓe weltora, ɓe naata, ɓe inna moodi ɓee ɗoo, moodi ɓee ɗoo menen ka diina ɓee ɗoo welii men dey. Menen ɓee, mbii men yi'i ɓe, men naniraali ɓe fenaande, men ɓe ño'ataa goɗɗo, ɓe janfataako, ɓe wattaa ɗum, ɓe wattaa ɗum. Kono gol e to ndaara ko ɓe buumi ko, ɓe no boni, ɓe no ɓe yennay, ɓe no añani, ɓe ko ni, ɓe ɓe huɗay, ɓe ɓe waɗay ɗum ɗo, ɗum ɗo. Aray, a raɗorii yimɓe ɓen alhaali ka diina. Min torike Allah yo Allahu dandu en waɗugol ɗum. Idan, ɓay ko toɓɓe ɗiɗi ɓe wi'no yo yewtu, e ñomiten toɓɓere luttunde nden, gokku tun ni, on tumaati, min miɗo jogii kadi yewtere nokku goo. Ko mi won ɗo ko haa 30, inchallah. Waɗen ɗo seeɗa, waɗen lande si tawi no woodi e muɗum. Ɓay mi ɗo Oustaz Abdoulaye Diallo, landi ko kamɓe hombanoyta en hara mi hucciti, inchallah. Ɓe maaki en yewtu fii o koɗo saatiiɗo ɗo. Wanno suuma e wolde tun, menen yette bari ɓe reedu ndun taƴa kisan. On tigi fayda, reedu ndun en mbay dogude. Ndu ari, ko teddungal men. Fayda ndu hewti. Fa kullu ma huwa atin qarib. Kala ko wontiri yeeso, inna no arde, anndu fayda ko ko hewti. Wonaa yaawa teppun darii ɗo, ko yaawa teppun, yaawa teppun darike. Idan no foti annden ko honno jaɓɓorten o koɗo ɗo. Ko honno julɗo wa'ata si tawi suumayee ɓattike? Ko honno julɗo haani wa'ude e nder suumayee? Julɓe lawɓe ɓen, si wonii no suumayee ɓattike wano nii, haray hiɓe weltii, hiɓe wewli, hiɓe hawji yo suumayee on hewtu. Waɗi ɓe anndi moƴƴere nden. Si tawii jooni hara ko enen, Goɗɗo fodaama ɗo jooni poste njano. Innama kono ko si lewru ndu maayi ɗo noomeɗaa e poste ministre, directeur général, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ma on tigi fodaama jooni on ɗo heɓay visa, awa yahugol Amérique, ma yahugol Europe, kono ko tuma lewru ndun ɗo maayi. Kam huwa yashtaqu ila maji'i hadha al-maw'id. Ko honno o ɗo faalirte, yiɗirta, hawjiranta o rendez-vous ɗo yo hewtu? En anndi haray, ɓay mo hawji, e ko balɗe jelu lutti, ko ɓay tun kon, on no compteur on fii feƴƴingol balɗe ɗen na junngo makko woni, sinaa ɗum o ñoƴƴa no wiya farr. Ɗo yo weetu tawa niɓɓi, ɗo yo weetu tawa niɓɓi, ɗo yo weetu tawa niɓɓi, haa hewta. Khuliqal insanu ajula. Neɗɗo tagaama no hawji. Ka moƴƴereeji ɗin woni non sago makko ko yo ar heña, heña, heña. Ko ɗum kamɓe hiɓe anndunoo moƴƴere wonde e nder suumayee nden. Lewru ndu tawata ñande woo ñande no woodi ɓe Allahu subhanahu wa ta'ala o suɓata, ɓen ɗon o winnda wonde ɓee ɗoo mi yaafike ɓe fes, ɓee ɗoo ɓe naatataa yiite few, ɓee ɗoo ko ka aljanna. On listi waɗee. Haray kamɓe hiɓe hawjunoo yo ɗum hewtu no gasa. Ñande goo tawa innde maɓɓe yoori e on listi ɗon. Lewru ndu tawata ko Alla yaafoto bakkaatu yimɓe ɓen e ndun, o yaafataako ɓe ɗum e lebbi luttuɗi ɗin. E moƴƴereeji ko woni e ɗum kon no ɗuuɗi haa feƴƴiti, ko ɗum haray hiɓe hawjani. Neɗɗo no yiɗi e ɓeydagol, no yiɗi ka heɓata buy. Kono ɓay enen fayda ko jooni jooni en ko soppu miɗon, rottu miɗon, ko ɗum ɗon ɓurani en, ko ɗum wasi ko ɗum ɓurɗen hittinde fii muɗum. Haray suumayee on, julɗo on, ko honno haani wa'ude fii jaɓɓagol oo koɗo ɗoo? Ko yo préparu terrain on, ɓernde makko nden, o laɓɓina nde pos. O itta ton kala ko wi'etee shirku e bid'a e jiɓi-liɓi e faaleeji ɗi tawata ko faaleeji ɗi dagaaki. O itta ɗum ɗon fow, o eɓɓana ka ɓernde makko ɗoo wonde nduu suumayeeru ɗoo, o waɗay dewal e nduu ɗoo ko o meeɗaa waɗde bii o fuɗɗi hoorude suumayee. O anniyoo ɗum. Wonde nduu ɗoo, ha, ene no gasa ko nduu ɗoo tun o hoorata. Nduu ɗoo no gasa wonno ko nduu ɗoo woni suumayeeru makko sakkitiindu ɗum. Ɓay pellet, wooday buy hooruɓe nduu suumayeeru arooru ɗoo, tawa ko ndun ɗum tun ɓe hoorata e nder ngurndan maɓɓe. Tawa suumayee nde no artoyata ɓe maayi ɗum. Ma hay si ɓe wuuri kon tawa nawnaare nanngi ɓe, tawa ɓe inna ɓe hoorata nde kadi. Onon ɗoo Alaaji en, on hoorata, o waawata hoorde few, o diabète ɗoo hoordata e makko. Si tawi neɗɗo no anndi ko nduu ɗoo suumayeeru woni sakkitiindu makko ndu, hara mo anndi ɗum ko pellet, sikkuɗen o welsindoto e nduu ɗoo? Wallaahi o welsindotaako. Wallaahi o wakkiloto. Wallaahi o juulay, naafay, o hooray, o waɗay sadaka, o janngay Qur'aan, o janto innde Allah, o jokkay ko moƴƴi. Kala waɗɗo mo ko boni, na mi yaafike ma, hey, kori min ko mi fokkutuɗo. Min ko luttani mi ko lebbi tati. Min mo yiyata miɗo dari ɗoo ni, ko mi maayoowo woni. Mawɓe amen ɓen, en marno mawɓe ma kayno, mo no anndi maayay ko arata, hikka o mettata huwondirde. Ɓen mo anndi maayay ko arata, hikka o mettata huwondirde. Ko woɗɗintingol lajal ngal ka haqqille muɗum inna no siwa tawo. Ko ɗum watta haa on tigi o naata e faljereeji goo. Ɓe inni, "Man atala amalahu, asa'a amalahu." Mo juutini yela on tun fayda o bonnay golle ɗen. Idan ko préparagol moƴƴi, anniyo ndu ɗoo lewru on tigi hooray ndu no haaniri non, waɗay moƴƴereeji ɗin fow, prépara, eɓɓana eɓɓooreeji ɗin fow fii waɗugol ko moƴƴi e ndu lewru, ɓorde e janngugol Alqur'aana on, jantagol innde Allah, hoorugol no moƴƴiri, waɗugol e honno sadakaaji ɗin, e waɗugol moƴƴereeji ɗin fow e ndu lewru ɗon. Si lewru ndun ari, yo Allah tawnu en ndu lewru. Torki Allah. Yimɓe moƴƴuɓe artunooɓe no woodi woɓɓe, ɓe tawata si suumayee, ɓe gayni hoorugol suumayee. Ɓe toroto Allah non lebbi jeego, yo Allah jaɓan ɓe ko ko ɓe hoori. Si ɗum timmi, jooni nduya suumayeeru ɓattike argol. Lebbi jowi maa jeego, tawa eɓe toraade Allah kadi ndu arooru ɗoo, ndu tawa ɓe hara ɓe wuuri. Mo torike Allah lebbi jeego, yo Allah tawnu ɗum suumayee, sikkuɗo suumayee aray on ɗon o fija. On non fijata suumayee. Wallahi. Ko wiɗen ko anndugol valeur huunde nden. Anndi ɓe inni jonnu kaŋŋe maa ɗen annduɗo. So wonaani ko lanto makko si wonay keri e teenirde. Sa jonni kaŋŋe mo annda, ɗan ene ɗum yona ko tafe keri, yona ko tafe teenirde. Ko annduɗo valeur huunde o, ko on teddinta nde. Kamɓe ɓe annduno valeur ɗe dewe. Wallahu musta'an. Idan, si woni suumayee ari, ɗen anndi suumayee ko waɗɗii ɗum, ko farilla, ko tugalal e tugal lislaamu ɗen. No ari non e hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa sawmi Ramadan, wa hajji baytillahi al-haram, liman istata'a ilayhi sabila." Ɗum ɗo julɓe ɓen fof no fottani wonde suumayee ko farilla mo shartiiji ɗin timmi e hoore mum. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Daliiji mum no ɗuuɗi, en fof hiɗen anndi ɗum ɗo. Shartiiji ɗin, fii yo suumayee waɗɗo ma, ko bee tawa on tigi tawa ko o julɗo, ko o hellifaaɗo, ko o marɗo haqqille. Keefeero suumayee waɗɗaaki ɗum, paykun suumayee waɗɗaaki ɗum. So o waawi non hoorude, o yamirte yo hooru, o ekkito, kono ko naafiilo haray. Feetuɗo suumayee waɗɗaaki ɗum. Wa an yakuna muqiman, yo taw haray mo ka makko ɗon, seteejo wonɗo e hoore laawol, suumayee waɗɗaaki mo. So hoori jaɓete, kono himo newna taƴugol yoɓoya. Yo taw haray mo selli. Si tawi neɗɗo on kadi o sella, tawa anngal cellal makko ngal newnantaa mo yo hooru, ɗon kadi mo newna taƴugol o yoɓoya. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Mo suumayee tawdi e nawnaare, ma e hoore seteyaagal, yo taƴu o yoɓoya balɗe goɗɗe goo. Si ko sonnaajo, yo taw haray mo laaɓi, o wondaa ƴiiƴam fiilayeeru, o wondaa ƴiiƴam jibingol. Wonduɗo e ɗum ɗon, ɗen ɗon ƴiiƴe ɗiɗi goɗɗan e ɗan ɗon ƴiiƴam, haray himo ko yo, na yo hooru fes, no harmi e makko hoorugol, no harmi e makko juulugol, kadi en anndi haray piiji buy, ñaawooje buy, si haray himo fowtina fewndo ɗon. Korka kan non o yoɓoyay. Neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha o maaki, "Kunna nu'maru bi qada'i sawmi wa la nu'maru bi qada'i salati." O wi'i, menen fewndo Nelaaɗo, si tawi men heɓiino ƴiiƴam fiilayeeru, men yamirteno, si men taƴi ɗen balɗe ɗon, men yamirteno yoɓugol korka kan si suumayee maayi men laaɓi. Kono men yamirtanooke yoɓugol julde nden. E julɗe feƴƴirɗe on tigi fewndo ka wondi e ƴiiƴam fiilayeeru maa ƴiiƴam jibingol, ɗum ɗon, ɗen julɗe ɗon o yoɓataa ɗe, kono non korka kan, si tawi hawrodiri ko e suumayee, haray ɗum ɗon on tigi o yoɓoyay. Jooni non, si wonii suumayee darike, en anndi hannde hino lewru ndu. Ko yo on tigi fiɓu, on jemma ɗon wonde hooray suumayee fuu, fof mayu. Woni ko balɗe 30 ndu waɗi, woni ko balɗe 29. No jeyaa e ko moƴƴi kon, jemma bee jemma yo heyɗintin annuyee. O wi'a, "Janngo mi anniyike mi hooray." Fii kala o anninoke annuyee général, wonde o hooray suumayee fuu. Kono yo heyɗintin annuyee jemma bee jemma. Si o arii heɓoygol ella, ƴiiƴam fiilayeeru, maa ɗum e jibingol, maa nawnaare, taƴi, nde himo fuɗɗitoyoo, bee o fuɗɗitoo kadi, awa, mi anniyike hoorugol ko lutti kon e suumayee ɗoo fuu. Ɗon kadi o waɗa annuyee général, watta non e annuyee mo o anniyotoo, o heyɗintinna jemma bee jemma on. Si neɗɗo hoori, yo hiwu korka makko kan. Hiwugol korka makko kan ko hiwugol tere makko waɗayɗe bakkaatu ɗen, gite makko ɗen, ta o ndaarir ɗe ko harmi. Noppi ɗin, ta heɗo ko harmi. Ɗenngal ngal, ta wowlu ko harmi. Wota o yahu ka harmi, wota o meemu ko harmi. Yo woni hiwiiɗo. Yimɓe goo no renti buy, suumayee tentini ka fuɗɗoode. Ɗon haray mo bee no wayi wa wonɗo yaade nokku ka bulle woni, haray no suɓa ka tippa. no cuɓo, no ndaara. Kono neeɓirta noon fayda piiji ɗin mortorta. Ko harmi kon no harmi, hay si na fewndo suumayee, kono no tenti kadi e suumayee, no jeyaa e maande ko hollata Allah no jarribii neɗɗo, jarrabii e hulɓiniiɗo. Si tawii ko fewndo ka yimɓe fof woni e foolondirgol ɗaɓɓugol moƴƴere ɗon, ko ɗon kanko o profirta fii waɗugol ko boni. Haray on tigi wakkiloo, o laɓɓina anniyee on ka hoorugol e ka juulugol e ka waɗgol sadakaaji e ka janngol Qur'aan, hara ko fii Allah o waɗiri, wonaa nda hollugol, hollori si yimɓe ɓen no ɗon waɗa, si yimɓe ɓen alaa ɗon wattaa. Hebbinen waɗugol sadaka ngon, mo ɓe ɓen ko mari feere. Ɗaɗo maaki, "Man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi." Mo huntini hooruɗo, o heɓay baraaji beru ko hooruɗo mari kon. Huntingol mo ngol, beru wo ko heɓuɗaa. Allah fawa on ko ki mara feere. Haray ko en eɓɓan, en prépare, inchallah. Suumayee no arde, fewndo on tan on no wuli, kono annden ko Allah wi kon, ko yiite jahannama ngen ɓuri wulde. Ko ɓen ɓeydu wakkilaare, daritoɗen, daroɗen, hollen Allah subhanahu wa ta'ala, e ko en maccuɓe makko, ko en jiyaaɓe makko, e waɗanen mo ko yiɗi kon, ko yamiri en kon, kan kadi waɗana en ko yiɗɗen kon, ko faalaɗen kon, ko nafata en kon. Haray daroɗen wano ɗo, si tawi lande no woodi, adden lande ɗen ɗo seeɗa. On tumaati mi accida e Cheikh Abdallah e karamokooɓe goo wonɓe ga. Jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallande ɗi, wonnaa ko yewti ko ma kaala, ko men acca on sami noon. Acca, acca on tumaati. ما أدري فيه أسئلة ولا ماذا؟ ماذا أعددت؟ A ɓattoto ga, ɓe ɓatto ga. Eɗo dirindiren ɗon seeɗa, ɓee ɗo ara ɗon sabu. Non, si ɓe hokki min kadi mi loowa ɗo. He, téléphone ji yimɓe, la ilaha illallah. Ɓurti de, he, ɓe hettata ko maɓɓe ɗo. Ade ɗon julere ko. Dirindiren ɗon, ay. Fatti de, voilà, voilà. Voilà. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Miɗo faala lanndagol fii hakkunde an e moodi an. Wonde ɓe pinay men ka faale mbalndi, haray non ko woni hakkunde amen. Ɓe yennay mawɓe an ɓen. Ko ɗum waɗi min kadi mi okkii ɓe. Kono o okkii ɓe no gasa kala ko ngalaa. Ɓee ɗo lanndi lanndal fayda, no woodi ka lannoode lannda ko min faamaali. O wi'i ko sonnaajo jommbaaɗo wonde moodi makko, moodi maɓɓe no gasa hanaa kanko tun ɓe jommbi. Ɓay o wi'i moodi amen. Wo moodi maɓɓe pinay ɓe telen ka mbalndi. Maanaa salanto ɓe mbalndi ndi. Wo moodi maɓɓe yennay ɓe mawɓe ɓen kadi. Wo kono, wo ko ɗum waɗi kono o okkii ɓe. Maanaa noon jooni ko on ko sakkiti ɗon o okkii ɓe, ko honɗum o okkii ɓe, maanaa ko muññanike ɓe ka ko honɗum mi faamaali. Jooni ƴetten noon wonde o okkii ɓe, maanaa o muññanike ɓe jooni kon ko ɓe pinunoo ɓe law, ɓe salanii ɓe mbalndi, e ko ɓe hoynunoo maɓɓe kon fof jooni ɓe yaafike ɓe no gasa ɓay ɓe nani nde yewtere ɗo, alhamdulillah, ɓe fuɗɗike gollitirgol gila jooni. Sharia l'Islam o no newnani gorko pinugol sonnaajo makko on, pinira mo mbalndi e nder lebbi nayi. Kono ko honde? Ko si tawii sonnaajo on faalaama murtude, faalaama jokkude ko waɗde ko boni, o alaa e ɗoftaade, o alaa e waɗde ko haani kon fes. Masalan, wi'en o alaa jaɓude waɗde farillaaji, o juulataa fewndo ka haani juulugol ɗon, maa o jaɓaali e ɓornaade conci l'Islam. E Allah subhanahu wa ta'ala wi, ɓe sonnaaɓe mon ɓe hulɗon, wota ɓe ɓoylo, waajee ɓe. Fa'iduhunna, waajee ɓe. So on tigi waajike ɓe, sonnaajo on, ɗum ɗon nafaali fes, O wi, "Wahjuruhunna fil madaji'i." Fereɓe ka ndaɗɗudi on tigi cippo ka danki, yo huccu to o jokka haaju makko, o ndaara. Wonde ɗum ɗon no nafa. Wonde woɓɓe go kadi nayi, "Ah, ɗum ko haaju ma non haɓɓu mi haɓɓi." Tentiri si mo anndi ko kanko tun. Woɓɓe haray Allah nokki ɗum waawgol muññagol e ɓaawo gorko. Yahoyay haa tawa wonde ko yette so jooni tawata yiltitoyto ina haa, min, ko an, min taw ɗum hanataako. Wala kullin ɗum ɗon ko sorte, ko noone e ne'ugol ko gorko haani ne'irde ɓeyngu mum, kono non wonaa tooñugol mo nii tun, o woña o hibba, inna jooni sanctionay mo, ɓe yiidata e ndaɗɗudi. Ɗum ɗon no harmi few. Si tawii ko noon tun ko tooñe. Ɗum kadi na yo feƴƴu lebbi 4. Si wonii lebbi 4, debbo on ƴanti haqqe mum on hettaali, si ko sharia l'islam wona e ñaawireede, ko gorko on eni justice l'islam on nodday mo, inna mo men jonnima piiji ɗiɗi. Ko jooni waɗaade. Yaha on jooni huntana mo haaju makko on. O nodda men ɗo, o inna men marsi. Si wonaa ɗum menen men lontotoma, men inna men accitii mo. Men senday on. A wattaama ɗon ñiiri mbaɗa ñawndo. Ɗon non haray ko non. E ɗii ɗoo fow non ko ka yahi haa on tigi, hay si ko sonnaajo on bonnuno, si tawi o yiltitike, o arti ka laawol, ka raay, ko yo ɗan artu ka ɗan wowno ilde ɗon. No woodi worɓe goo, ko non Allah no jarribori ɓe sifa ɗum, si ɓe waawi salnaade ɓeyngu maɓɓe few. Bal, sonnaajo noddi lan ko neeɓaali, ko heewi jogii on problème ɗon, ko woni duuɓi 2, kanko e moodi makko ɓe yiidaali e mbalndi. Haa moodi makko inni mo, "Sa faala yahan worɓe, worɓe lannataa." O inni, "Miɗo anndi goy, si ko ɗum mi faalano, hewtaano haa ɗo. Ko naa on tindintammi ɗum, miɗo anndi ka woni. Kono ko onon Allahu newno, Allah daginani mi, si mi yahi ɗon ko bakkaatu mi heɓata." Wallahu musta'an. Almuhim, jooni noon si tawi ko ɓay no woodi sonnaaɓe goo kadi, ko kamɓe salotoo. No heewi ko ɓuri heewude kon. Fayda ko sonnaaɓe ɓen salotoo, salantoo moodi muɗum mbalndi. Ɗum ɗon ɓuri heewude. Si tawi ko ɗum, eɗen anndi noon ka hadis ano ari, ko so tawi hadis on ari toɗɗike sonnaaɓe ɓen. Laaɗo maaki sonnaajo, si moodi makko noddii mo e ndaɗɗudi, o salike. Moodi makko waalii no seytini, ɓayde waalay no seytini. Si ɗaɓɓi heɓaali ka raron kadi seytinde. Malaa'ikaaɓe waalay huɗude mo haa weeta. Ko tawde ko ɓuri heewude kon ko sonnaajo on salantoo moodi muɗum ndaɗɗudi. Oo ɗoo kan kamba on no feeñi. Gorko on kadi noon goy haray kamba on no toon. Si tawi wonaa ko wiiɗen ɗaa kon naa ne'ugol mo fii bonnere makko nde o bonni. En tori Allah, Allah hawrin en sababu. Amma hoynugol esiraaɓe muɗum, wode oɗo enen en anndaa ɗum. Enen en anndaa goɗɗo no hoyna esiraaɓe. Yaron ka noon heɓde ko okkoraaɓe. Kono hoynugol ɓe, Allahu musta'an. Kono ma haala jaji ko ay ko konnguɗi tati fii ga sirru. Assalamu aleykum. Tawi ɓee ɗo waɗe. Barka Alhaji Sani. Docteur, goɗɗo goo no lanndi. Goɗɗo no ari ado ngal ɗo. Ko hoorugol 15, 10 suumayee, ko honɗum woni moƴƴere ko woni e mum? Woɓɓe lanndike ɗo hoorugol 15 arano on ka sabodu suumayee ɗo, moƴƴereeji muɗum ko honɗum woni? Mi yi'aali ka hertina ɓural fii hoorugol sabodu suumayee ɗo moƴƴere heddiinde. Kono korka no jeyaa e ko naadata goɗɗo aljanna. Abu Umama al-Bahili, sahaabaajo, o ari o tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, yeeto lan ko mi watta mi naata aljanna." Nelaaɗo maaki, "Alayka bis-siyam." Mi yamiri ma ya hooru, hooru. O fanki, o yahi, wonoyi haa neeɓi, anndi mo sikko Nelaaɗo maaki tun ni, wonoyi haa neeɓi o artoy kadi. Sikki Nelaaɗo yejji, o wi'i, "Nelaaɗo, yeeto lan ko mi waɗata mi naata aljanna." Nelaaɗo maaki, "Alayka bis-siyam fa innahu la idla lahu." O maaki, "Mi yamiri ma hoorugol, alaa ko fotata e korka fii naatugol aljanna." Ɗum ɗo ko huunde hunnunde. Himo maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Man sama yawman fi sabilillahi, ba'ada Allahu bihi wajhahu anin nar 70 kharifan." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O maaki mo hoori ñallal gootal fii Allah. Ñallal gootal. Hara ko sabu Allah o hooriri ngal. Allah waɗay ngal ɗon sabu o woɗɗintinne yiite jahannama ka yaarete ndunguuji 70. Ɓure mum ɗen no ɗuuɗi, kono mi yi'aali ka herti fii saɓɓordu suumayee tun. Neene men Aisha no lanndaama, o maaki, neene men Aisha maaki, mi yi'aali Nelaaɗo no hoora lewru ndu fow o timminani sinaa suumayee. O maaki, kono mi yi'aali kadi lewru ndu o hoorata e mum naafugol hewti saɓɓordu suumayee. Kono o ɓurayno hoorude, ndu ɗo o ɓurayno hoorude. E Nelaaɗo tigi lanndaama, a, hiɗa hoora saɓɓordu suumayee ɓuri ko hoorata e lebbi luttuɗi ɗin, ko wonaa suumayee. Ko fii honɗum? O maaki, ndu ɗo ko lewru ndu tawata yimɓe ɓen no welsindii e mayru. Ko lewru wondu hakkunde Raajibi e suumayee. Ɓeya jaahiliyankooɓe no mawnini Raajibi, yimɓe julɓe no mawnini suumayee, kono ka saɓɓordu suumayee ɗon fay no welsina ɓen jokki haaju mum. O wi kono wasi mo hoorde ɗo, o yettugol an. No ari e wonde golle jeya ɓen no ɓante kadi e saɓɓordu suumayee. O wi mo, hiɗo yiɗi hara nde golle an ɗe no weeɓitee ka Allah, hara miɗo hoori. A wi mo yon tigi wakkilo hoora, kono mi yi'aali mbaadi no wi'aa ko nii Nelaaɗo hoorirnoo, ko balɗe 15 ɗen fow, kaa ko hoora wonde acca wonde, ko ɓen noon tigi heɓir feere o, inchallah, wa billahi tawfiq. Ɗimmal ngal o janngol Suuratul Kahfi e juma. Ko honɗum ɗum kadi no jogii ɓural, ɓay buy no jokki ɗum ɗon kadi. O ɓe lanndi janngugol Suuratul Kahfi e ñande juma, maa jemma juma on. Si tawi ɗum kadi no jogii ɓural. Ɓe nganndi no woodi yaltinɓe ɗo wonde ɗum ɗo ko bid'a, ɓe haɓi ɗum, ɓe wowli, ɓe gawi, ɓe cippike haa ɓe wi hadisaaji ɗin sella. Ani ɓe ƴettir tun senngo, ɓe ronki waɗde ta'ammugu e bahsu on, ɗaɓɓutugol ngol moƴƴi, hadisaaji ɗin no selli. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o maaki mo janngi Suuratu El Kahf. Mo janngi Suuratul Kahfi ñande juma, Allahu yaltinanay mo jalbe, no waɗana mo annoora ɗon haa hewtoya ka asama dow ga. Ɗon no jeyaa e ɓure muɗum. Tawti non kala harfeere nde jannguɗaa, ɗa mari baraaji 10. Nelaaɗo maaki, "Iqra'u kitaballahi, fa inna man qara'a harfan fi kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harf." Nelaaɗo maaki, jannge deftere Allah nden. Sabu na mo janngi harfeere wootere ka deftere Allah, himo jogii moƴƴere. Nden moƴƴere sowete watte moƴƴereeji 10. O wi, mi inna non alif lam mim fow ko harfeere. Na ɗum non fof ko wiyete harfeere. Alifu on ko harfeere, laamu on ko harfeere, miimu on ko harfeere. Idan jooni so ndi janngi Suuratul Kahfi fow, ko karfeeje jeeno mari ɗon. Ko fanɗi o, ko fanɗi ɓuri karfeeje 500 no e nder Suuratul Kahfi. 500 laabi 10, ɗum ko jelu 5000 ka, a 50000. 50000. Yani hay so ko ɗum ɗon tun no yoni ɓural. Haray ko ɗum ɗon woni ko woni e mum kon ko sunna, mo heɓi feere yo janngu Suuratul Kahfi, imma ko jemma juma, ma ko ñalorma juma on, wa billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi si tawi no sellana sonnaajo ka o janna worɓe. Si tawi jillondiral, ukkondiral, weddagol alaa hakkunde maɓɓe no dagi. Ko woni sonnaajo on ustaada tun, tun e taalibun, kamɓe ɗiɗo tun ɓe naata e chambre ton ma e salon, kamɓe tun ɓe janngina ton sonnaajo, woni ko sonnaajo on janngini gorko on, woni ko gorko on janngini sonnaajo on, kamɓe tun ɓe weddo, Lislaam on jaɓataa ɗum ɗon few. Si tawi sonnaajo on himo ɓorni conci ɗi Lislaamu yamiri yo sonnaajo ɓorno ɗin, hulaaka fitina ta yano hakkunde makko kanko sonnaajo wonɗo e jannginde on e taalibaaɓe makko worɓe ɓe woni e jannginde ɓen. No moƴƴi hara heedoode no hakkunde maɓɓe, si ko ɗum ɗon fow mawaaniuji ɗin fow haɗayɗi ɗin fow ɗi pottitike, e wi'ay haray la basa. Kono ko ɓuri moƴƴude ko worɓe janngina worɓe ɓen, sonnaaɓe janngina sonnaaɓe ɓen. Ɗum ɗon ko ɓuri heewude kon, si awa si en wi'ay yo goɗɗo e oya janngin oya, wi'ay yo worɓe janngin sonnaaɓe ɓen, ɓay ko sonnaaɓe jannguɓe ɓen ɓuri fanɗude. Amma worɓe ɓen, Worɓe yo ka worɓe janngata toon, worɓe jannginooɓe no ɗuuɗi. An pagay ɗum no lannan lella. Hatonjinaa mo yaha ka sonnaaɓe, tawa ko sonnaajo wonata karamoko makko. Sina hara ko paykoy tosokoy. Amma sonnaaɓe ɓen, fewndo ɗo ka fewnden ɗo, en heɓaali sonnaaɓe buy taho, muutiiɓe e ganndal toowuɓe alluuje ko waawata jannginde sonnaaɓe ɓen fow e nokkeeli ɗin fow. Tawa hay so an woodi ɗa e o quartier ɗa, kono o quartier ɗa alaa, ma e ngon o secteur ɗa, si no woodi o secteur ɗa alaa. Ko ɗum waɗi hay min baabi darura, hara ɓay woni feere alaa, wi'en no sella ka worɓe ɓen janngina sonnaaɓe ɓen wondude e rentagol moƴƴi non, waɗa akhdhu al haytati wal hadar. Naam. Ñaawoore, no fijirgol hoore mum yaltina ndiyam, waaseede waawugol junngo. Ƴamɓegol hara o taaganaaki. Ɓe lanndii ɗo jooni wano wo neɗɗo hara sonnaajo heɓaali ko jomba mo. O heɓi, o hewti kelle fiye, faalaama moodi, kono heɓaali taw moodi, ɓay ko neeɓi o ko tuma goɗɗo ari o. Maa ko gorko sagata, faalaama jombude, kono heɓaali moyen no jombira. En waawi wattorde ɗon jooni ko jombuɗo mo ɓeyngu mum alaa ɗon, maa jombaaɗo mo moodi mum alaa ɗon. Won sino, honɗum ñaawoore on tigi fijirgol hoore muɗum haa yaltina ndiyan, ko wiyetee ko istimna, ka haala Arab, ɓe inna aada sirriya, ɓe inna aadatu shabab, maa ɓe inna nikahul yadi, no fof ko Arab ko noon wowlirta, ka français, mi sikki ɓe inna masturbation. Honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Ka lasili masturbation ko huunde harmunde. Woni ko gorko, woni ko debbo. Woni ko jombuɗo, woni ko mo jombaa. Ko jombaaɗo, ko mo jombaaka. Ɓe kala harmugol mum ngol hewta waɗoygol zina on direct. Ko waɗi, si ko ɗaa ko kanko tun woni e waɗde tana on. Bakkaatu mo tawata ko waɗɗo bakkaatu on tun, bone on yanata e muɗum, sinda on ɗon e ndi bakkaatu mo tawata feƴƴoya hewtoya woɓɓe goo. Kono non, wonaa ko dagi. Karamoko on, wano Bun Baas no jogii fatwa, wano jooni yimɓe immotooɓe yaha janngoygol ka leyɗe Porto e misal. Ko janngogol gannde ɗe heɓataa ko fayda sinaa toon, wano médecine, wano ingénierie, wa ko wayta wano non. So on tigi yahi toon wonde hara e nokkeeli goo, hay so o mari ɓeyngu, ɓe jaɓataa yo étudiant jo naɓu ɓeyngu mum. E misal, yahata o alaa moyen ɗo no jombira toon, o alaa moyen no naɓira ɓeyngu makko, o yahi noon hino bonneeji ɗin fof no weewiti fof no e kene weewere. O yahi haa tawi ko imma wa imma. Imma o waɗa masturbation, o yaltina ɗon ɗon, o taƴa foofaango seeɗa, towitana mo gokkun, sinaa ɗum o yanoya jooni e bone ɓurɗo mawnude on. Si boneeji ɗiɗi ardii, fanɗuɗo e njanɗuɗo, tawi le bee on tigi rewa goɗɗo e majji, ko fanɗuɗo on rewetee e muɗum. Ɓe wi'i yo waɗu ɗum ɗon beru ittugol filifana on, beru ittugol, yani, ndaa yo ƴettu ɗum ɗon aada dey, tawa ka ɗuman ni o himo jokki ɗum, himo fijira hoore makko. No jogii lorraaji moolanaaɗi. Woodi buy ɓe Allah jarribori ɗum fewndo ɗo, e Porto ɓen no walliti fii yo ɗum yo laato moƴƴi non, ɓay kamɓe kadi ko wiyetee jikku bonɗo on e piiji ñidduɗi kaanuɗi, ɗum ɗon no wela ɓe haa feƴƴiti. Ɓe encouragé ɗum, ɓe waɗanay ɗum e sabuuji e laawi e aalaaji ko huutoree. Kono no jogii tana. No jeyaa e tanaaji ɗin, si ko gorko laasinay mo, laasinay tawa hannde kadi o heɓataa doole hay si o yiɗoyi e ɓeyngu makko. Wa'ataa no wa'uno non hannde kadi. O anndi ko eɓɓa, ɗum ko lannata. Sino hibbeede ñande o ñande, aroya ñande goo, o wayloya tawa alaa ko hibbe. Ko fof ko hibbiino. Ɓe taali ka ngaandi ga, si ko miijitagol ngol, forsugol miijitoo, ɗum adday appareil wonɗo ga, on kadi o ronkay. No jogii, yani, ɓe docteur ɓen, julɓe ɓen, hiɓe wowdi e lorra ko ɗum addanta goɗɗo kon, tawte non e bakkaatuuji ɗin, e no kan no annda ko huunde nde dagaaki, nde moƴƴa. Yon tigi si tawi wono yewti Ittu ka yitere, tawi si feƴƴi ɗo ko wonso. Awa o waɗa bew, ɗum ɗon o accita. Kono yo eto, si tawi ko gorko, yo eto ɗaɓɓa no jombira. Ko ɗum ɗo woni lekki o, lekki tanaaki, lekki tana on. Si ko jiwo, sonnaajo yo ɗaɓɓu no jombire. Ella alaa ka on tigi propose na ɓe o tanƴini ɓee ɗo no hatonjini e jombugol. O wi'a min ɗo, miɗo ɗo, min, moodi am maayino, ma min e moodi amen seediino, ma mi, jooni mi hewtikkel, mi hellifaama, mi fii janngugol hatta mi jombe. Mi ɗo ko mi prête fii jombegol. Toro Allah kadi noon yo Allah o arsuku mo dewgal moƴƴal, wa billahi tawfiq. Lannditiiɗo docteur. Goɗɗum lanndi ɗo ko mo hokki fii ko wiyetee ñiɓugol ngol ko. Ko ɗum tigi tigi woni, woodi ɗo woni en tigi anndaa fii. En woni ɗo fii ñoore, wonde ñoore ko e jikkuuji bonɗi ɗin jeyaa. Honɗum woni ñoore? Woɓɓe no sikka ko woni ñoore, ko a wowlugol goɗɗo ko o aldaa. Ɗum no ko fenaande, naa ñoore. Nelaaɗo ɓay o lanndike ɓe yo anndi ko woni ñoore, ɓe inni men anndaa. O inni ko dhikruka akhaka bima yakrahu. Ko a wowlugol siɗɗo ma ko mettata mo, ko añi wowleede. Ɓe inni, "Ara'ayta ya Rasulallah, in kana fi akhi ma qultuhu?" Qala, "In kana fihi ma qultahu, faqad ightabtahu. Wa in lam yakun fihi ma qultahu, faqad bahattahu." Ɓe wi, "Ene Nelaaɗo, jooni noon si mi wowli o siɗɗo am, ko mettata mo. Si tawi ko mi wowli, ko wowli mo kolle himo wondi e mum. Kono ko e ɓaawo makko mi wowli, no metta mo noon si himo ɗon so nani ɗum. Kono himo wondi e mum. Hara ɗum noon kadi ko ñoore." Laaɗo maaki, "Hii, ko ɗum noon woni ñoore. Si tawi ko wowluɗaa mo kon himo wondi e mum, a wowli on ella e ɓaawo makko, tawa si himo ɗon no mettay mo, a wowli ɗum e ɓaawo makko, a ño'ii mo. Amma si a wowli e makko ko o alda, o a feni e hoore makko, a fefinike e hoore makko. Awa ko ɗum woni ñoore nani." Enna, docteur, on no juuti bayi. I bayi on, sikkay waɗe mbeewa, sikkay sikulin. Ko goongal ɗum. Kono a wowli ɗum e ɓaawo, ko ɗum ɗon woni ñoore. Hein? Torki Allah yo Allah dandu. Yimɓe ɓen fii o shirku e o bid'a. Annda sina waɗante. Woɓɓe lanndi ɗo o shirku e bid'a ka l'islam, ko honɗum woni shirku? O shirku aslan ko ƴettugol dewal ngal Allah jeyi, ko geɓal Allah, jonna ɗum goɗɗum. Mise ɗen no shirku no ɗuuɗi. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen wiiɓe ko julɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen hiɓe waɗde shirku. Imma ɓe waɗa shirku haray ɓe anndi, ma hara ɓe waɗa shirku ɓe annda, ɓe sikka ɗum ɗo na shirku jeya. Hara ɓen noon, Allah dandu en shirku. Allah dandu en shirku de hiɗen anndi, Allah dandu en shirku de en annda. Ha? E ɗi woɗaaji ɗi waɗɗen, woɗaaji ɗi waɗɗen ɗin fii heɓugol e fii daɗugol, ɗi winndaaki ka Alqur'aana e ka Sunna, ɗi ko shirku. Wiigol nde ñalaande ɗo jombataake, ma ndu lewru ɗo jombataake, ma nde ñalaande ɗo yaltataake, ma nde ñalaande ɗo wuppataake, ma nde ñalaande ɗo moorataake, ko alarba kareere, ko asewe sakkitiinde, ko ɗo ƴawri, ko ɗo joldiri, ɗin ɗo fof ko shirku. Tawti noon piɓi e teebenji e baakanji, ko tawata ko yette so ɓe winndata, hay galala hil hasila sil hashi shishin. Ha? Ma waɗa kaatime, waɗa adaduuji, waɗa ɗo tati, waɗa ɗa nayi, waɗa ɗa jeɗɗi, waɗa ɗa ba, waɗa ɗa siin, waɗa ɗa shaad, waɗa ɗa daad. Sifa ɗum ko annduɗen kon, golle karamokooɓe yettooɓe ɗin ɗon fof ko ɗi shirk. E tigo ɗaɓɓirgol goɗɗo ma goɗɗum huunde nde tawata ko Allah tun waawi nde, ɗum ko shirk. Woɗɗo buy wona sonnaaɓe ɓe jiidaaki ɓen fii heɓugol jiidi, ɓe yahay ka karamokooɓe yettooɓe ɓe innama min anndi kaarijo kadi ɓe ndaara ɗon sonnaajo neeɓunooɗo si dikki, ɗa anndi on. Ii, jaaje kaari men anndi ko men siɓɓe, woni ko sen gooto men iwri. Ɗa anndi on, moodi makko ƴettuno on duuɓi 15 hari o dikkaaki. Koko nde o arno ka an ɗo, o ar ka an ɗo tun, ko lebbi ɗiɗi wonte o ƴetti reedu. Min sen laaɓondiri, Haray gasi. Sonna ɓen no yaawi gomɗingol ɗum, hoolo ɗum, haa ko ɗum waɗi hakken faale on wonde karamokooɓe yettesooɓe goo, ɓe defay ɓe toon piiji buy. Ɓe waɗinay ɓe piiji harmuɗi e hoore maɓɓe ma e piiji goo no hulɓini haa feƴƴiti. Ɗum ɗo ko shirku non. Haray e ka fii heɓugol e fii daɗugol, seytaane ko ɗon habbi. Ko heewi kon ɗon o foolay on tigi. En torki Allah, Allah taw fooloy. Donc haray ko ɗo mi woni daraade, mi accida micro on e Cheikh Abdallah ɗo.